suudu baaba. Ko ɗo mi fala, min ko mi yiɗi. En gokke kamɓode. Assalamu aleykum, banndiraaɓe Haalpulaar en, wiyo mbimi e mbimami fof, mina salmina on. Ko min Fat Camara, ina jeeya Kolda ɗo, quartier Njuuɓen. Mina ñaagi Kolda naaɓe fof no ɓe fat série o, e doole noon, e jikke, e teddungal. Kala laarɗo série o, mina ñaagi sabi Allah e Nulaaɗo mum, yo wat partage. Série o noon na ara e doole, no ara e doole noon. Ko ɓe mbiyata tan, ko ñafi lamɗam ɗam saaki leydi ndi. Awa, onon fof ngaccite hakkille. Suudu Baaba nag dafa di série boo xamante ne fi mu toll nii, loo ci xalaat rek mi ngi ci biir. Di leen ñaan nag, waa Kolda, ngeen xaar ko ak doole, ak loxo yu ubbeeku aussi. Ñaan naa nag, ku ko seetaan ku ne, na nga ko partagé ba ñëpp mun cee jot, parce que yombul. Série bi du série bu yomb, te loo ci foog rek ak loo ci xalaat rek mi ngi ci biir. Lépp loo xamante ne day yeete, mi ngi ci biir. Ñoo ngi naan nañu ñëpp xaar, ñoo ngi ñëw ak doole nag. Néew ma musu fee am, waaye nag da cee ëpp doole, bii moom da cee ëpp doole. Si mi yaltaani, oɗum mbatta kam. Ay, ko onon ɓoymi baɗora ko en cukaaɓe hay huunde. Min a meeɗa kam waawde. A meeɗa kam waawde. A meeɗa kam waawde. Wallahi, ana hersara. Yaltu ko mi yawan nder galle ma.